tinnude e dental mum. Koto cagwan, ɗo luuri woni fof piɗɗen. Tinnoɗen e yurmondirde e jokkondirde enɗam. Tinnoɗen nder galleeji men, resɓe ɓe e ɓiɓɓe mumen, yo ɓe kaalan ɓiɓɓe maɓɓe enen Pulaar, kadi ɓoti ngontuɗen en ɓoosaani. Tinnoɗen, onon mawɓe wonɓe ɗo ɓe, mbaɗee feere, njehee njanngee ɗemngal engere ngal. Tinnoɗen, onon moƴƴuɓe seerenɓe wonɓe ɗo ɓe, so mi dañii hay so ko janngo, waktu ɗiɗi mboɗo waawi jannginde on Pulaar. Gannde mo Lislaam ɗe fof mbatton ɗum e ɗemngal ngal. Sabu ko jeyaaɗi ngonɗen won ko hulɓinii hannde. So njii Ameriknaaɓe ɓe ngara hannde Afrik, ɓe njannga Pulaar, ɓe mbaawa, ɓe naata e gure men, ɓe ngarta ga e defte heefereeɓe ɓe fof, ɓe muula, ɓe mbatta ɗum e Pulaar, ɓe ndoondo miliyoŋaaji defte, ɓe naata e Fuuta e Afrik, ɓe mbaɗi jeyaaɗi, ɓe ndewa ɗemngal men, eɓe ndemna enen keeferaagu. Foti ko seerenɓe ɓe njanngi ɗemngal ngal, ganndal Lislaam ngal, ɓe mbatta ɗum e Pulaar. Ɗo deftere heefereeɓe joƴƴinaa to Afrik e to Fuuta fof, ɓe joƴƴini ɗoon defte 10 e nana Pulaar. Taw e noon ko Pulaar. Ɗum noon, mi yetti Allah, mi yetti on. Tinnoɗee Pulaar on janngee, engele on janngee, rewɓe mon ɓe pootte ɓe tente ɗe, yo ɓe ndaro. Debbo wonaa debbiniiɗo, alaa. Debbo ko guñiniiɗo, yo daro, yo liggo, yo janngu, yo fin, yo won, yo hoono, yo laamo, yo reen sunna, dewal Allah mum. Banndiraaɓe moƴƴuɓe e tedduɓe, ko Muhammadu yiɗi teddinde rewɓe, yo moƴƴal wone makko. Muhammadu, ko joom suudu makko wonno patron makko, itta jawdi ina totta mo. Omo yaha e leyɗeele Aarabeeɓe, omo yeeya, warta o totta joom suudu. Muhammadu wullini yeru. Ndeke debbo no waawi wonde no laamaade, hay miin annabi, hol sabaabu onon worɓe mooɗon nanngirɗen ɗum tan, kono hey, def deƴƴude, ɗofto Jibril, no Kumba Mbeewa to, no Pennda Nagge ni, addu holko leeri hadi, yalla paa. Muhammadu meeɗaani waɗde noon. Hol moƴon rewɓe ɓe, njittaneeɓe geɗal maɓɓe ko ɓuraani yiɗi hormaade rewɓe, sabu debbo jibineede. To Gerek en, so debbo jibinaama tan, rokkete ko duto ñaama. Ko Lislaam wi Quraana, Aarabeeɓe so njibini rewɓe ngubba, kono Quraana ari wi woto ngubbe sukaaɓe ɓe, korma ɗe ndiye ɗi ngummi ɗon. Ndeke, hade men yaade kadi, ko njewtimi hanki New York ko fof, ko ngardini tan ko njogormi yewtude e ɗe lebbi jeego. So dañaama en ƴettat toɓɓere toɓɓere, mi lugginoo heen, hay sinno ko waktu, waktu e feccere, mi totta yimɓe, ɓe naamndoo, walla ɓe kaala. So ɗum ɓenni noon, njaafoɗon Aliou Segel, so mboɗo sikkee Seydou Kane Ibrahima Sall, sabu ko jaabareeɓe tamsatɓe leñol ngol. Jibbo Tafsir ene woɗɓe e duunde baaba ene mehe. Kono noon, ceerti min ko geɗel, min, so mi yewti yimɓe paami, Allah waɗi mi ko jannginoowo. Ɗum noon, ƴeewee jannguɓe ɓuri yaawde, mi watta ɓe seeremɓe. Ƴeewee saɓorɓe, mi janngina ɓe. So étudiantji no ngoodi, mi watta ɓe seeremɓe. Ndeke noon, jeewte ɗe e golle jaŋde ɗe, yo ɗe njaadu. Jeewte ɗe e jokkondire, hankadi foti Pulaar Speaking, jokkunde e jaayɗeele. Jokkunde e radio, radio Amérique, jokkunde e laame, Sénat en, Congrès en, jokkunde e députéji, sabu ko naange waawa iraade e gasgel, yo yalte e gasgel ngel, weeya. Naange wala gooto, ko naange. So ɗum ɓenni, ñaagotoomi on kala fedde wonde winndere nde, so arii tan yiɗi loŋde on gajjalal, mi wadda on catal caloɗe. Onon ngona catal kol bokki nder dundu. So arii tan yo heɓ caggal mon, yaaɗon ɗakka ɗo, so won ko jogii ko on jogaaki yo tottu on. Kala luurduɓe, ummiiɓe caggal leydi ngara e mon, mbiyee njehee taw cafree luural mon haa nanondiron. So tawi on nanondirii, ngaren ngollondiron, keewal pelle bonaani, alaa. Boni ko waasde huutondirde. Yimɓe ina poti huutondirde, kuutondiral ngal aldaa e kuutel. So en mbaɗii ɗum, en ɓamtoto. Peeje ɗe njogiimi hannde e senngo ɓamtaare ɗe, so Allah jaɓii, jaabi ma mi addan on. Mi weltiima e mon, e teddungal mon, e jaɓɓungal mon. So mi anndini ko nii wayatnoo, tawi ko mi girñitiimi gel ko ɓooyngel, luɓungel, ciccungel, pakkungel, wiyetee ene fara e haasidaagu, ngañam tubaagu, sakkooji, wota Allah rokku mo laamu. Sabu o yiɗaa en, o yiɗaa hoɗɓe, o yiɗaa enen juulɓe. So ƴettii laamu, no ɓooyata en, o dergitto. Ya barke Fati, Salatul Fati, yo Allah rokku en poolgu, yo Allah moƴƴin geɗe mon, rokku on ganndal, rokku on pinal, yo Allah jalbin diine o, foolna ɗemngal Pulaar ngal, yo Allah ɓeydu rokkude enen nanondiral, kala ko wiyee ne yana e mum en, ene dergito. Allah jaaraama, on jaaraama, weltiima kala.